أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصل اللهم وسلم وزد وبارك على أشرف الخلق وأعز المرسلين، حبيب إله العالمين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا، أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ورثة النبوة والرسالة، الأئمة علينا وعلى الخلق أجمعين. اللهم وفقني وجميع المستغلين بالعلم والعمل الصالح، واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. مصيب جلب تدب دنت الميدن دنت المزدهر ونسلمنا ما أننفوف إكوبا الأنجور عما إذن أردنا يسلمنا لديه مولانا سيد شريف محمد علي هيدر إذن ياغو الله سبحانه وتعالى عند الله أكتا مكيسا الأندينك كان كوي بس بوري مكو كو هوب تيه كو هير تيفوف سلم بني إن أرتيك دي درس ميدن أو تفقه أهل البيت عليهم الصلاة والسلام ونو دن كو الذكر وني أركان الصلاة أو تي إن جنجينو كو أدي ذكر أو كو ها إن يتيمو دو هنده دمبغنغل وني جو كندو جو بيرندو وني الذكر الذكر وني ون إيه إندي الله كنت أنك جانتوتو إندي رنجولو مكوو إدن دانغال فاسو ناجي كنون وني كو وندن أردي مودون دوكو إكو هلو دم جنجرتي إكو نانديهن فرن أندي تمزب أهل البيت عليهم الصلاة والسلام تونو درد تتبير فترو ولا تونو نيبير ولا dide bire ene yabire monno wiide darde tata bire to futro ma dum darde dide bire ha e darde neete tata bire kadi ene yabire de e juldeje nay nay yankoje de woni fana e alansara e geje nen don ne danke hellifado o wonno julde o ko subinaado hen hakkunde jangugul fatiha e warugol chubbin hinali di mi jukorta halde do di joni woni subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar manam ne danke o so tay o mo jula futuro so yottima to darde tata bire ko subnado hakkunde jangugol fatiha e wiugol subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ko wana non kedi to wonno tatabire fana ene yabire fana e tatabire alansara ene yabire alansara e tatabire futundo geje ene yabire geje ko subaka watan woni ala dum do ko wigongol non subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kudum buri moddude jangugol fatiha o sah dum do non ko yi ande mazhab ahli albayt alayhi salatu wassalam ko kambe hertori dum de jomudum ene janga ido konguli do ene waddi de o renta di e arabiya manam o jangade taw ko e lugha arabiya wana yo dum tarjam o natta dum e demgal makko wana yo tradir o natta demgal makko di ala ko yo haludum e arabiya kedi dum do ene yona de halata dum lawol gotul manam woni ene yonande wiyata subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar la wal gotul kono non ko buri mujjude ko filla guldum labiji tati manam repetadum labiji tati so tay wawi wonde ene jeya ko buri mujjude hen kadi beedutugol hen astaghfirullah wa atubu ilayh dum fof ko moji ko beedete e mudum kono ko dum dawani aslo ko dum non tan woni asdo sa wadi dum don taway selle di don non sa wawi den beddutude filla gollabe tete e beddutugol hen astaghfirullah rabbi wa tubu ilay tawade no moddi kadi eno waddi de jomun jangata dum do kanyum siko subbin hinali di wala bok siko fatiha o jangata ko waddi ma ko ya jangu dum les wona ya jangu ha himbe be nana ko ya jangu taw ko antan goto nanata jande ma dande sunata wa sutai ko fatiha o jangata bismillahir rahmanir rahim o on waddaki ya sudumo sabu bismillahir rahmanir rahim o don ande hay to darde didi fana wala to darde didi alansara nokkel di tawete ko waddi dum surugol kono bismillahir rahmanir rahim o nedanke eno wawi mo jangude dow ha hebe be nana dum ala problem ko wono non kadi waddaaki e do mada sanga de da janga e de do darde didi sakitide wala darde wotere sakitinde to onno futro
wadake ma wiide sa jangi aranirnde tay ko subbin hinali de wada force dimmirnde ko subbin hinal de watta wala sa jangi aranirnde tay ko fatiha wada force dide birnde ko fatiha kadi wattata ala dum wadake ma ton eno selli gollawol manam darnde woter taado julanno fana darnde dide birnde wala darnde tata birnde janga fatiha darnde naya birnde janga wi a subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar eno sella kadi de weñata dum kadi so tawi woni neɗɗan ke anniyima jangugol fatiha e nder ɗen ɗon darɗe ɗon tawa a dari ke anniɗa wonde ko jangugol fatiha walla anniɗa wonde ko jangugol subbin hinali ɗi tan ɗemgal ma ngal iditi weñi jangi goɗɗum ko a anniyaki ko masalan tawa ko fatiha o yinnoɗa jangude tan wiɗa subhanallah walla tawa ko subhanallahi jiɗi subbin hinali ɗi yinnoɗa wiide tan paljuɗa wiida bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin sa waɗi noon a teskotako ko ɗengal maɗa ngal haali ko tawi wona ɗum jiɗɗa haalde a fuɗɗitoto laawol gongol kesol adda hunde nde no yiɗirnoɗa nde ardirde ni no anniyoriɗa nde ni siko fatiha anninoɗa adda fatiha o siko cubbin hinaali ɗi adda cubbin hinaali so tawi woni kadi a yeehi a fuɗɗima gotel e majji a yeehi ha nder a yiɗi changeude ngel ɗon watta goɗɗo o par exemple a fuɗɗi a wi bismillahi rahmani rahim alhamdulillah tun tawi an ko cubbin hinaali ɗi ɓurannoma ɓe wi eno selli eno sellanma nde changeata ɗum watta ɗum cubbin hinaali ɗi yajuzu laka dhalik ndeɗe jangga ɗiɗo cubbin hinaali eno waɗɗima nder rewde nder sa konnguɗi cubbin hinaali ɗi ha nokkuɗo tawete kelima o eno sella kelima o tawa eno selli tawa wona ya taƴidir taƴu konngol ngol ha tawa konngol ngol bonta e hankka nden koma jokkidira kelima o subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar tawa eɗi hikkodiri tawa aɗa jangi ɗum e façon jokkodirɗo tawa wona ya taƴu ɗum ko e konngol ngol tawete konngol ngol no manam kelima o hankka nden tawa o sellata so tawi woni a heɓi taƴodirde ɗi toon tawi ka yejjiɗɗo haray kalima o boni wiyete noon si wiyama kalima o boni ɗum firti haray koma fuɗɗitoɗa on noon kalima ko subhanallahi walhamdulillah sa wi subhanallahi a deƴƴi ha ɓooyi après a wi lillahi a jokkiti tawa kalima walhamdulillahi o boni si wi'i kalima o boni ɗum firti wonde koma fuɗɗitoɗa on noon kalima no koma watta walhamdulillah subhanallahi walhamdulillah artira kalima o ha moƴa ɗum ko so tawi ka yejjiɗɗo tawa ka trompiɗo tan e nder ton ko ɗum addi taƴugol kalima o amma so tawi woni jommuɗum ko o tewiɗo tawa e julde makko nde boni si tawi woni o yawnaki o filliti manam o moƴƴintini kalima o mo boni ɗo ko waɗa noon kadi ene waɗɗi sanga nde neɗɗanke ono janga siko fatihatul kitaba o won jangde o rewdidira ayeje qur'ana o tawa ko arda e sertidirgol ngol tawete eno bonnita juɓɓudi no qur'ana o yuɓɓuri ni tawa par exemple nde jangude fatiha janga aya deƴƴa ha tawa presque mono nanma ni o sikkata wona surat wona fatiha o wonɗa jangude ko hunde wonde ko ko waɗa noon kadi eno yiɗa nde neɗɗanke o eno hikkidira hakkude surat o hakkunde fatihatul kitabu o e surat o manam sa jangi fatihatul kitabu o ha a jofni a wi wala dolin tawa a deƴƴani ko juuti sa wi wala dolin tun ataka kisan surat mo wonɗa ƴettude o wiitaki san bismillahi rahmani rrahim inna a atainakal kawthar tawa sa hakkunde gesilgol fatiha ngol e fuɗɗagol surat o wona ya accu yolde wona hakkunde muɗum ha ɗum wona ko sertidirta gotinɗingol jangugol ngol ko wona noon kadi ene waɗɗi nde neɗɗanke rewdidirta dendagal golleji julde makko ɗi e kuuɓal o rewdidira ɗiɗi foof sa wi allahu akbar takbiratul ihram fuɗɗoɗa jangude kisan sa jangi a gasni waɗoya ruku kisan sa waɗi ruku ɓantoɗa kisan sa ɓantima e ruku toon yaaha sujjoya tawa wona ya waɗungal ɗo gollal daroɗa ko juuti ha nokkuɗo tawete ɗum ɗon bonnayi istimrariyatu salato woni jokkodirgol julugu ɗum kañum kadi koko waɗɗi woni rewdidirgol dendagal golleji julugu so tawi woni gotum e gueɗeji ɗiɗi haalɗen ɗo laawi mama tawi woni ka a yejjiɗɗo aɗa wawi ɗum heftude
aw yawnuto law hefta dum mo'intina dum mana sete woni a yawni ma afewniti dum julde maada de selli amma sete woni a wawani dum mo'intinde taw julde maada de boni sete woni ada wawi dum hendare ma imkani tadaruk tadarakahu wa sahhat salatuhu wa illa batulat salatuhu so tay woni o mo wawi dum fewnide a fewnitay manam si wodi jum ndo noite noite wasugo rewndindirgol gol hebda e der julugo tay ada wawi dum fewnude a yawnoto fewnita dum manam ruttitoda bawo seda continue yakade kono so tay woni ha tay dum laawi ma hankande a wawata dum fewnude tawai juluma da ngun don boni hankande kuma furitoda julde wonde go so tay woni nedanke wondo julde o taraka al-fatiha wa at-tasbih ma'an waraka amidan multafitan ila annahu la yajuz batalat salatuhu nedanke wondo julde o acci jangugol fatiha o acci kadi wadugol chubbin henaldi woni ka darde tatabire e ka nayabire to wonno fana wala alansara wala geje wala darde tatabire de to wonno futuro mo fonno hen jangude imma o janga fatiha wala o janga dido tasbih woni subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ridi halenda joni non kanko o jangani fatiha o jangani din don chubbin hinali don woyhi o nangoy e koppi tay kedi ko tiwi do wadi dum o mo andi tigri wonde wadugol dum wona ko degi o mo andi ene waddi mo jangugol fatiha wala o wada subbin hinali kono o accidi don woyhi njuluma ko go boni amma sitay woni o acci jangugol fatiha gol wala subbin hinali di tay ko o yejjido walla bok tawa kanko o andani wonde nyaawore seri l'islam ene waddini yo neddanke o jangu fatiha walla o haladi do chubbin hinali ka darde tatabire e ka nayabire walla ka darde tatabire to wonno futuro kanko o anda nyaawore mudum no to l'islam o anditani dum si wona caggal o nangi e koppi njulu makko ngo tawa eno selli manam o continue wala shay'a alayhi so tay woni non o anditi walla manam suko yejitno do anditi walla o hakkile makko de wurti ma o anditi wonde sariyede en wi wonde do ko ma janga do subbin hinali dido walla janga fatiatul kitab o kono tay o anditi dun tay o nangane koppi nanen tay o anditani ha o nangi koppi so anditani ha o nangi koppi o continue njulu makko ngu selli me joni o anditi hade makko nangude koppi do hankandin ko waddi do makko ko jangugol dum do so wakke o janga fatiha o walla o janga bismillah do subbi hinaldi do woni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar hay so tay woni non o yehino ha o nayani ma ruku o ruttito o darto ha o feewa o janga dum don apre non o yaha o wadoya sujud makko do ruku makko so tay woni kadi wondo julde o o jangi siko fatiha o yidi jangude e darnde tatabire e nayabire wala darnde tatabire to wonno futuro wala ko chubbin hinaldi kono o jangidi ko dow o fonno mi wi non nane wonde ko les o fuddi jangude jonnon kanko o jangidi ko dow kono tay non ko yejjutudo wala bokk kanko o andani wonde nyaawore seriya wi wonde dum sida janga dum ko ya jangudum les taway njulu makko ngo selli tawa janda makko den don den selli siko subbi hinaldi ke subbi hinaldi selli o fillitotako wala yu'id o fillitotako hay so tay woni non o siftori wonde tay ko yejjutunodo jono o siftori wonde i min de mi jangi dum do dow te dum ko les fotano jangere tende o siftorta de tay o nangi e koppi kono ha joni julu makko ngo selli o continue tay o nangane koppi o wiyataake ko ma o fillito kam monno wiide tay o nangane koppi o wiyataake do ko ma o fillito o continue julu makko ngo selli tawde ko yejjitno do ko so tay ko tewino do julde ne bona ko dum woni ko haalde masala wondo do do so tay woni ne danke o e mo yidi mi haalni non to fuddode to wonde chubbi hinaldi lawol gotol tan ene yona kono non ko buri mojjude ko subbi hinade laabi tati jonnon so neddanke o e der subbin hinali o subbin hinike tun o sikkitike limore ko o subbin hiniko sabbaha walakinahu shakka fi adadi tasbih o sikkiti hal ata bi tasbihatayn aw bi thalatha harakanko ko subbin hinali didi o wadi wala ko subbin hinal tati mas'ala o woni ko yo o nangu ko buri fandude ko iftarada al aqal
o nangat ko buri fandude ko. So wi ko didi wala ko tati, o wi ko didi o adda gotel. So wi ko gotel wala ko didi, o nangat ko gotel o adda didi, yeso ton wono yedi tati. Manam o nangat ko buri fandude ko, wa ata bima yukammiluhu thalathan. O adda ya, kala ko wawo wita adda de ha timmina dum, chubbin hinani tati. Sabu, wadugol dum chubbin hinani tati di, kunum woni ko buri mojude ko. Nanen mihali no hala jangu gongol to bismillahirrahmanirrahim o mi inni on hay sindo woni ko to fana wala to alansara ada waya mu jangude do jom gandal gal do jom jomirabe gande be to yande mazhab ahlul bait alayhi salatu wassalam e bangal fiqh bi wonde bon en yida yustahabbu aljahr bil basmala fi az-zuhrayn nu yida fenyingol bismillahirrahmanirrahim o to darde didi gadide fi ulayi zuhrayn ka darde didi gadide e fanaaji didi sananni be wi fanaaji didi woni fana e alansara az-zuhrayn enu yida nene danke o sunu jula fana wala o mu jula alansara darde didi adide de o fenyina hel bismillahirrahmanirrahim o kono ko bismillah o tannon so wi bismillahirrahmanirrahim ko fuddo o janga fatiha o taw dum ko les ko non kadi eno hida jangugol qur'ana o e fason weldo hara mo'ina sawtu o ko tahsinu sawt ko non hara wana lernugol dum gede ha lera wano kom no yimgol ni kono dal on tigi janga dum e sawtu mo tawete hito ngo tawete ko hito welgo dum eno mo'i ko mustahab ko ko yida ko wona non kadi eno yida de neddanke o kalato o dartoto e der jande makko de ton o daroro sukun par exemple ko bismillahirrahmanirrahim windi kono non an so tay woni ko don yida darade ya bismillahirrahmanirrahim hara ko sukun dartoto da alhamdulillahi rabbil alamin ya alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim ya arrahmanirrahim maliki yawmiddin maliki yawmiddin iyyaka na'budu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wanano taw toujours kala to dartoto da ko sukun dum kany kadi no yida ala nihayatil ayat inshallah eno yida dejugol sera ta wona dejugol jutugol gol no sertina jande de woni hakkunde fatiha o e surato o manam sabi wala dhalin de seda ta wona ko juti nanen mi halno doto sertindirgol gol tawete bontinay jokkondirgol julugo gol don hada ne wona ya wi bismillah wala dhalin bismillahir rahmanir rahim manam sabi wala dhalin بسم الله الرحمن الرحيم امنتنا كدي ها غاند كونون نون كدي انو ييدا كدي سيرتورنغول سيدا بانغال وانا سيرتورنغول جوتوغول كدي ها جون وني سا غيني سوره او حدما ويدي الله اكبر بور نانغول كوبيدي وني ودا دون كدي ددا دون سيدا بين السوره وتكبيره الركوع ولا وتكبير الركوع وني بيا فور اكزامبل ان اعطينا كل كوثر خاصا جوفني سوره تونتو ابر ديا سيد ابر اننا الله اكبر ولا سيتا ودا كدي كنوتو كدي سا جوفني ديا سيد سا جوفني سوره تون هاغيني ابر ديا سيد سان ابر بانتا كدي يا الله اكبر ولا بانتا جيد مالا لنو فودو دا جانغودي كنوتو kono non kadi eno yida de nedanke o wi ata ciagal o jangi suratul tauhid woni qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad on tigi wi kadhalika allahu rabbi wala wi kadhalika allahu rabbuna aprenon su jomudun yahare kopi o yahare kopi su jomudun wada du'aw o banta jude makko den on hankanden o yaha o de du'aw woni ciagal o jangi suratul tauhid woni suratul ikhlas woni qul huwallahu ahad ha o jofini o ya kadhalika allahu rabbi wala o ya kadhalika allahu rabbuna okay
ko wona non kadi eno yida woni caggal jommudum timmini jangude fatiha o woni si jommudum bi waladdallin eno yida de o wi'ata ton alhamdulillahi rabbil alamin o wi'a alhamdulillahi rabbil alamin Allah subhanahu wa ta'ala newnanimo o darima julu dum ko fo nemaji Allah mawdi Allah wadi mo julbe taw wadi mo l'islam dum ko nemaji Allah mawdi wi'a waladdallin o wi'a alhamdulillahi rabbil alamin ko wona non kadi wonbe baawbe eno yida so imam mabbe o inni wala dhalin bi alhamdulillahi rabbil alamin dun do fono woni o kadhalika allah rabbuna wala kadhalika allah rabbi do wala alhamdulillahi rabbil alamin o jangete ko les wona ko fenyinte ha himbe be nana jangata dum ko ha antan nana ko dun do woni no dars meden o hande wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.